أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيوة حنا نغارتين في جوكل مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. تشغل دي الله جانغيني ان holno heferɓe mbay e holno naafigeɓe mbay e holno julɓeɓe mbay. joni omo hokka en exemple, omo fiyani en yeruji e heferɓe no mbayni. ɗum waɗi wi mathaluhum a yeruji mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko heferɓe walla ɓe ganduɗa ko naafigeɓe ka mathali lladi istawqada naran, way tan kono yeru on mo ganduɗa koko huɓɓi duɗal, huɓɓi jeygol. o boyni jeygol ngol falamma adaat ma hawlahu, yeehi ha jeygol ngol woni e nurɗinde lerni ko woni sara ɗon ko foof. to eɗen ngara kuɓɓa lampa, lampa ga lerna place o foof tan ɓe tinani ɓe matani tan zahaba llahu bi nurihim, tan on ɗon lumiére gonnoɗo ɗon tan Allah itta ɗum ɗon nawi ɗo. wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, o acciɓe e niɓɓere nde ganduɗa ɓe jiyata, ɓe gandata peewal saka ɓe ndewa hen, ɓe jiyata lawol saka ɓe ndewa hen. a woni e lumiére lampa no huɓɓi, a tinani ma tan courant kuppi, ay gonda kay niɓɓere. joni hay sahaji ni hay sa yiiɗi addude sondere ko kuɓɓuɗa ma gona e membade saabu a yeyata lawol. aywa oɗo misal way tan kono kamɓe koɓe addanaɓe qur'an ayaji sahaji ene kar, kono ɗinɗon ayaji ɗe jiyat ɗeɗo ayaji nani manam ko ɗum gonga. ayaji ɗi woni annore nde ko woni qur'an o, ɓe ganda oɗo qur'an ko ɗum nur, kono noon oɗo nur ɓe naftorta ko ɗum, saabu ko poɗɗo nande hen ko e ko ponno yiide hen ko e koɓe famta ɗum. ɗum noon wayno annaɓe kamɓe goni ka ha joni ke niɓɓere nde, saabu kitab deftere l'islam woni annore, majjere nde woni niɓɓere nde. wadde ɓe garat sahaji ɓe peññine ɓe gandine ko ɗum ɗo woni gonga, ɓe jiiya ɗum ɓe goni annore, kono noon ɓe naftorta ko ɗum. mi yahat tan jekki jekki tan majja, ayo ɓe gandi woɗo ɗum ɗo woni gonga kono ɓe ndewata ɗum. o wi saabu kamɓe summun koɓe faaɗuɓe, o neɗɗo mo nanata mo ganduɗa nanata noppi mum moƴƴani, firti ɗo noon kamɓe ɓe nanata gonga. bukmun koɓe mumɗuɓe, ɓe mbawa haalde haala moƴƴo haala gonga. ko noonno kadi umyun koɓe wumɓe, ɓe jiyata gonga. fahum la yarji'un, ɓe duttittako, manam kamɓe noon ɓe mbay jogarani fewde ha baɗa. neɗɗo mo ganduɗa an aɗa wonne aɗa ka gumɗo walla ka paaɗuɗo, haysi haalama a nanta. neɗɗo mo ganduɗa ka gumɗo, haysa hollama annore, a hollama lumiére, a wawa yaade, saabu ko yiyata ko gueɗe ɗe ngala ɗon. la yarji'un, duttitta ɓe jogarani arde rewde lawol moƴƴol ngol. joni si a famani yeru on ɗon mo dokkirɗen dow, o addanma yeru goɗɗo, o wi aw ka sayyibin, walla ni ɓe mbayeɗo kono ndiyam toɓani ndema garinde, manam ndiyam kewɗam ara toɓa woni jippade duula ɗe minas samai asmani. fihi ine e gonɗon toɓo zulumat, niɓɓereji nani hen. ine e gonɗon toɓo ra'd wa ra'd, giƴali nani hen. wa barq, ine gonɗon toɓo maje, sahaji jaaɗer niɓɓere toɓo hewngo doole jippo
ay jiya ko to ngo arda doole jiya giƴali jiya maje lerɗe o wi kamɓe yeru maɓɓe ko ni wayi aywa joni yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim allah e maɓɓe hulde ɗen ɗon giƴali ɓe ƴettat peɗeli maɓɓe ɓe nanna ɗum e noppi maɓɓe sababune manam sawtu mo ɗum addata giƴali ɗi ina rigango ene heewi doole heewi sawtu joni ɓe gaɗ kippa noppi maɓɓe gila giƴali ɗi nawani nanɗe maɓɓe yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iq ay umarade e ɗin ɗon kaacali kaacoji sahaji ni a hulat no aywa hadara al mawti ɓe mbaɗirta noon no mana ko guila ɓe mayani guila ɗum warani ɓe wallahu noon no allah muhitun ko piltiɗo bil kafirin heferɓe woni heferɓe hay sino jiiɗi dogde jiiɗi dadde mayde mbawa dadde sabu allah ene humɗino ene filtiɓe soɓe jiiɗi kadi funtir yimɓe ɓe mbawa sabu allah ina faamiɓe nder maɓɓe bowol maɓɓe kala aywa ɗon aɗa indirde manam sayyib woni sayyib toɓɓo ngo kañum woni qur'an kañum woni ayeje ɗe aywa joni zulumatun manam woni majjere nde manam kamɓe koɓe jiyata ko zulumat ɓe jiyata koɓe nanata ko ra'du ɓe nanata koɓe jiyata ko sawa'iq ɓe nanata kono barqo manam aɗa toɓo barqo hewata hen a waɗa jikki jiya lumiére ton goto feeña tan natta leera tan feeña kamɓene barqo on ɗon wayi kono qur'an ɓe jiyata woni ƴeya ɗum leera seeɗa ɗum suuɗo ɗum feeña kamɓe ɓe jiyat qur'an ganda ɗum ko gonga ɗum leera e hakkillaji mabɓe kono yahata ɗum yaha ɓe naftortako ɗum hazarul mawti on manam ni no ɓe ndenorta majje ɗe onon ɓe dogirta qur'an ɗo ɓe dogirta qur'an o manam kamɓe ɓe jiiɗa qur'an o aywa joni yakadu aywa hono yaj'alu asabi wallahu mabiki aywa yakadu al barqu yakhtafu absaruhum ina ɗeɓa maje ɗe diftade narɗe mabɓe an sahaji wonno lumiére leerata tan ara tan felte guite maɗa waya tan ɗum banda sahaji guite o yakadul barq yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashufi soɓe ƴeena ha ɓe lernanama ɓe jii lumiére o ɓe ndewa e lumiére e leelawal ngal wa ida adlama alayhim qaamu si ha lumiére o dartima kadi ɓe darto o wino walaw sha allah sabu so lumiére huɓɓi eɓen jiiya lawol ngol kono noon si tawi ɗum ñifi ɓe nattat yiide allah wino walaw sha allahu sanna allah welanoma la zahaba bi sam'ihim wa absarihim nawanno nanɗe maɓɓe ɗe e guite maɓɓe ɗe manam hay ko ɓe nanata yimɓe woɓɓe ko kaalata ko ni ɓe natta nande ɗum ko ɓe jiyata ko ɓe natti yiide naɓa ɗum carrément hissan wa ma'nawiyan inna allaha sabu allah ala kulli shay'in kala hunde qadir ko katton wawi kala hunde o wi noon haade men yettade toon e nawde guite mon walla nawde nanɗe mon walla ko ɓuure mon ko dal foti ko julɓe ɓe yo foti ko heferɓe ɓe yo foti ko naafigue ɓe yo o ya ayyuhannas ɗo wadde kamɓe foof foti ka julɓe foti ka ke foti ka naafiq an a natat min dimni annas ya ayyuhannas e heymon yimɓe ubudu rabbakum ndewe joom mon so ganda hol gonɗo joom mon ko alladi khalaqakum on woni mo ganduɗa ko tagɗo on walladina min qablikum kanko tagno kadi ɓen ardinoɓe ɗon taniraɓe mon e jatiraɓe mon ɓen ɓe parnorto ɗon ko o tagui la'allakum tattaquna beele oɗon kula allah manam ndewe allah beele oɗon kula mo yani alghayatu min al ibada huwa taqwa hiya attaqwa sabu ene heewiɗo allah haalat la'allakum tattaquna pour kulol allah woni rentade allah
al-imtisal bil awamir wal ijtinab an-nawahi min an-nawahi manam sa yani hay kork la'allakum kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina qablikum la'allakum tattaqun manam pour dañen hen kulal Allah do kad o wi kadi ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhi min qablikum la'allakum tattaqun hada huwa at-taqwa ay alladhi ja'ala lakum al-arda firashan so ganda ha joni hol gondo Allah on o baade on ganda takdo on ko on woni badando on al-ard leydi ndi firashan ina won dadduti weli yaadi dati was-samaa wadini on asmano bina'an wali dum baadi adan joni yimbe be manam be mbawto wurde ngorna mojjam kay al-kawkab al-ardiyya yani al-kurat al-ardiyya hadhihi don yimbe be mbawata wurde ina wodi kawaki boju goddi di ganda yimbe mbawa wurde to ko ina qamar ko ina marrikh di nan kawaki boju manam diye ko goldi ha burti diye ko bubbe ha burti awata wurto nokku mo ganda oxygène nan to ndiyam nan to nange nan ada wawi dañde fo yani shay'un mu'tadil wo kurat al-ardi wadde enen do mbawa planète terre don mbawaten wurto ayo was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an kanko woni jippinde asman he wadi hen ndiyam kono non won planète uji goddi won wajibe wadabe essai wadde ton ngurdam ko en américain ji jaha lewrto pour yidde wadde ton ngurdam ba wurde ton ko en Elon Musk ina wada sawari khoji mum ina yaha ha marrikh Mars pour wawde wadde créer ton hon limbe mbawirto wurduto kono dum non ko projet ji mawdi webata damde jodi ki woni pour wadde dum tahyi'a pour ha wana makanun muhayja' lil 'aysh fi ala aqal kum tubu kambe ko jarribtobe tan ben hen kono non planet burdo welde wurti e planetuji ko al-ard la terre ayo أي فأخرج هو الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء كم كوني جلتناو ولا تلناو جبناو إيه أسمانه ديام وني كم كون جبناو طب أنكو فأخرج به ويلتني أنغون دون طب من الثمرات بسنوج عدد وتلين طب أنكو hen dañaten firwiji di mango en hen dañaten gede godde nyamete manam kala fof ko nyamete tan kay te leydi ummoto fami manam sanno to alano jawdi ndi wawata wuur sabu dañata hudo ko wuuri sanno to arani en bawata remte leddo ten jorat fudat yorat wadde non il faut que ma tob ara ndiyam jippo no ngurdam fuddo wawde wodde sa jeewi hande Sénégal ha joni en gala yani iktifa zati min al-ghidha ko sababune enen ndema men padden dum tan kay taw dunga ha dungo de do lebbe te sa taw enare lewru woto to bat do lebbe to be seeda hokka dum na wala waden tay wurdo ngorna mojjam ala zago ma daña tobo leydi ma lepp ada rema lebbi sappo e didde kala bata darta ay don sigino leydi wa wurdirde non firto ko an ada hata jini e tobo gonda ina wa wurdo aywa dum wadi o wi ya ayyuhan nas walla wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati dum non ko rizqan lakum den besnoje manam ko arzugaji wonande on wadde fala taj'alu lillahi andadan hoto badane Allah gijirabe Allah ala gijiraado ala bawdo wadde hono ko Allah wadata ko wadde Allah fotani jewenedo goddo hono wa antum ta'lamun taw onon gandi gongre gon wonde dum kan waa wonde dedo leddi sanamuji jettoton biyon kanji ngoni Allah onon gandi dido kam
hay onon ɓuri ɗumen onon ko mbawɗo ko tan ɗi allaji mon ɗi mbawa ɗum wadde noon son mbiya oɗo ƴetta ɗiɗo oɗon ndendo ɗum min ko kandumi ko oɗon pecca kam ɗum e ɓeeɗo ɗum ko wasde hakkilantaji oɗon mbaɗe noon taw oɗon gandi o wi wa in kuntum fi raybin so tawi noon gonɗon ha joni ko e sikkitare mimma nazzalna ala abdina ɗum komin jippini e maccuɗo amen o fa'tu bi surati min mislihi manam gadde simore wande ni tahaddi bi an ya'tu bi suratin aw mithlihi wala ya'tuna abadan تحدى الكفار لأن العرب هم يعني لهم ملك اللغوية وهذا ولذلك يتحداهم الله باللغة وأن يأتوا بالكلام مثل هذا الكلام. في موضع آخر قلت ولو بسورة ولو بآية. ɗum waɗi o wi wa in kuntum fi raybe si gonɗon ko e sikkitare mimma nazzalna ɗum komin jippini oɗo qur'an min jippini muhammad oɗen cikkiti est ce que ɗum kam ko haala allah walla ko haala muhammad tan joni kay ɗum ene weeɓi muhammad ko neɗɗo ononne kon yimɓe se muhammad wawi haalde ka haala tan min inde nafsihi ononne oɗon mbawi wadde la même chose wadde ko ɓuuri ɗum sah aywa essayé ayo ɗum waɗi wi fa'tu bi surati min mislihi gadde simore wande ni wadu shuhada'akum noon e noddon profaji mon noddon manam scientifique uji mon nodde kala fof mo mbawɗon noddude ara fawan temo ƴeewen si oɗon mbawi wadde ko wayni ɓaɗa mbiya onon oɗon jogui créativité oɗon keewi gandal oɗon keewi science gonɗon kay zamanu technologie gonɗon kay zamanu intelligence artificielle aywa gadde ko wayno qur'ana ni si oɗon mbawi ayo wad'u shuhada'akum nodde seedenteɓe mon walla anduɓe mon min dunillahi tawa allah ala hen noon in kuntum sadiqin si ko kalton ko wonde ɗum ina woodi wonde gonde ko kaɗa haala ko haala muhammad ona haala allah o wino an muhammad fa in lam taf'alu ay in lam ya'tu bi surati mithlihi so tawi ɓe gaddani simore wande ni tene walan taf'alu e te min mbiɗa andi wonde kamɓe ɓe jogarani wadde ɗum ɗo ha safari ɗum ɗo ha duuɓi dutan ɓe mbawa addude simore wande ni joni dal fattaqun nara ndentoɗe jeygol allati no ngol jeygol ngol ganduɗa wuquduha ngol boynirte ko annasu yimɓe wal hijarati e kaaƴe ɗinɗo sanamuji ɗi dawana ɗon jeygol ngol ko ɗum woni ɗum boynirte ete so ngol huɓɓama ha paari uiddat ngol waɗana préparé ko lil kafirina ko pour hefere wona pour ha cagginen hen bottare walla hirani wala ko lil kafirin ko heferɓe wadde noon yimɓe min mi dikkima on mbawa addude ko dikkimi ko wadde kule kam dento ɗengel ɗo jeygol ko ganduɗa ko neɗɗo tan tagui ngol ummade aywa naati بالتفسير أو أيوة هنا في التفسير قال ضرب الله لهؤلاء المنافقين مثلين وي الله ودني بيد هفر ولا بيد نافقين يروج دي مثلا ناريا إن هي يرو من غندا كو يرو جينغول مثال جينغول ومثلا مائيا إن هي يرو من غندا ko yeru ndiyam o fa amma mathaluhum an-nari tawi ko yeru makko wala misal ko wayno jeygol fahum ka mathalin man awqada naran e mbay kon yeru on kubbuɗo jeygol ni liyastadi'a biha ngam o yaynoro jeygol ngol falamma stata'a nuruha ha jeygol hankadi huɓɓi lewlew wa dhanna annahu yantafi'u bi dawiha o sikki wonde hankanti lumiére ari o naftorɗo hamata to lewro jeygol ngol ñifi fa dhahaba ma fiha min ishraq kala fof ko wonno hen e jalbugol e lumiére yeehi
wa baqiya ma fiha min ihraq kala fam kan ko heddino cumu heddi ɗon bani ɓolwon niɓɓere fa baqiya ashabuha fi dhulumatin la yarawna shay'an jomum lumiére on ɗon ɓe gonti e niɓɓere ɓe ganduɗa ɓe jiyata hen haydara wala yahtaduna sabila ɓe mbawa yaade hay bolol gotol fahum ayno kamɓe noon summun koɓe faaɗuɓe la yasmauna alhaqqa ɓe nanata gonga samaa qubulin nangol jaggol bukmun koɓe mumɗuɓe la yantiquna bihi ɓe mbawata haalde gonga umyun koɓe wumɗuɓe an ibsarihi ga yiide gonga fala yarji'una ɓe dogarani ruttitade an dalalihim e majjere maɓɓe ndeɗo majjere maɓɓe jogani wa amma mathaluhum alma'iyu so tawi noon ko yero ndiyam ɗam fo humna kamɓe ka mathali matar mbay tan kono yero toɓo kathirun hewnko min sahabin fihi dhulumat ganduɗa ene waɗi duule ayo ndiyam ɗam ene ummi e duule taw ɗam ɗon ndiyam noon fihi dhulumatin mutarakima ene waɗi niɓɓe pawpawtidirɗe wa ra'dun wa barq ene waɗi giƴali ene waɗi maje nazala ala qawmin ɗam ɗon ndiyam gonɗon toɓo jippi e yimɓe fa asabahum dha'run shadid yettiɓe heɓɓe maɗam kulol cattugol fa ja'alu ɓe naatan hen kadi yasudduna aɓe kippa azanahum noppi maɓɓe bi atrafi e seɓɓetaji asabi'ihim peɗele maɓɓe min shiddati sawti sawa'iq sababune cattugol sawtu kaacowol walla kaacali khawfan sabu hulde min al mawti e mayde wallahu ay allah de kam muhitun omo fiilti bil kafirina e heferɓe ɓe la yujizuna hoɓe mbawa ronkindema hay badde kala fof ko yiiɗi wadde mabɓe ɓe ƴetti peɗel ɗi ɓe nanni ɗum walla ɓe naasi mbase nannude ala ko wawi nafde hen yakadul baraq ɗeɓi maje ɗe ɗeɓi min shiddati lam'anihi e sababun cattugol leerde manam leergol muɗum walla jalbugol muɗum o sutu'ihi e feñde muɗum ya'khudhu absaruhum wayno kono jikkat narɗe maɓɓe ni ina itta ɗum kullama wamada albarqu lahum kala fof nde maje ɗe majaniɓe wa adaa taqaddamu majal ngal yeyni jeeya taqaddamu ɓe gona yaade maso fi kono wa ida lam yudi so tawino majal ngal yeynaki baqu ɓe keddo fi dhalami e niɓɓere falam yastatiu taharruk ɓe mbawata dillude walaw shaa allahu sannatan allah muyino la zahaba bi sam'ihim o nawanno nanɗe maɓɓe ɓe wa absaruhum e jiiɗe maɓɓe ɓe bi qudratihi e hattane makko ashamila ha joni kuɓtidinko li kulli shay wonande kala hunde fala ta'udu alayhim ete narɗe maɓɓe ɗen nan guite maɓɓe ɗen nan jogata ruttade maɓɓe li i'radihim sababune ga ɗurnadeɓe anil haqqi gonga fa kana al mataru noon mathalan lil qur'an ay toɓo ngo laati yeru wonande qur'an wa sawtu sawa'iq sawtu kaacali ɗi kañum ko mathalan ko ɗum yeru lima fihi so ɗum ko woni qur'an min azawajir e kaɗoji wa daw'ul barq maj joni lumiére walla annore majal ngal ɗum ko mathalan ko ɗum yeru li dhuhuril haqqi sabune peñgol gonga lahum sahaji lahum wonande ɓe ahyana sahaji wa ja'alu saddil azani noon wadde ɓe sukkude noppi ɗi min shiddati sawa'iq e sababune cattugal kaacali ɗi ɗum ko mathalan ko ɗum yeru li i'radihim sababune ɗurnadeɓe anil haqqi ga gonga wa adamil istijabati e wasde ɓe jabtade lahu wonande fami qur'an o wa wajhu shabah bayna almunafiqayn wa ashabil mathalayn huwa adamu listifadati maanaam wajhu shabah aɗan stewi al mushabbah wal mushabbah bi wajhu shabah
o wi ko wasde naftarade qur'an o sabu so tawi toɓa ngo ari aɗon yimɓe ganduɗa e toɓa ko nafta kono kamɓe ɓe naftaraki hen yimɓe ganduɗa e jeygol ko yeynorade ɓe naftoro kono ɓe naftaraki hen wadde no waju shabahuna fi kilal misalain wa adamu al istifada aywa o wi fa fil mathali annari lam yastafid mustawqiduha gayra alzalami wal ihraq so tawi ko jeygol ngol jeyniɗo jeygol ngol kuɓɓuɗo ngol o naftaraki so wona niɓɓere e cumo wa fil mathali l ma'i so tawi ko yeru ndiyam ɗam lam yastafid naftaraki ashabul matari joom jeygol joom toɓa en illa ma yurawwi'uhum wa yuz'ijuhum min ar-ra'di wal barq ɓe naftaraki hen so wona tan ko ina hulɓinoɓe ina ƴenƴinaɓe ummale maji e giƴali wa hakadha almunafiquna noon naafigeɓe kam ko ni mbay la yarawne ɓe jiyata fil islami l'islam illa shidda so wona cottugol wal qaswa en joor ɓerɗako o yi walamma dhakara allahu anwa'a annasi min mu'minina wa kafirina wa munafiqin gila nden noon allah jangtima mbadiji yimɓe façongaji yimɓe julɗo hen heferɓe hen naafigeɓe hen nadahum jami'an hagan kam fof o noddiɓe da'iyan omo ñagoɓe walla omo noddaɓe iyahum kamɓe foof ila ifradihi bil ibada e telɗindemo e dewal allah fa qala o wi ya ayyuha nnasu ubudu rabbakum wahdahu duna siwahu e mon yimɓe onon foof ndewe jommon on goto oto ndewe goɗɗo ko wona kanko li annahu saabu kanko alladi khalaqakum kanko won tagɗo on wa khalaqa al umama sabiqata lakum o tagi leƴƴi gardiniɗo on leƴƴi gardiɗo on no ɗum wiyete ni leƴƴi gardinoɗi on aywa rajaa an taj'alu baynakum wa bayna adhabihi wiqaya o jorti hen noon ko ngam mbaɗon hakkunde mon e lebte makko heedo wasan lebtede ɗum hol noon ko bimtithali awamirihi wattinabi nawahihi ɗum woni attaqwa ani a rewat jamiroje gacca kade sa yi haytima ɗo tan an hankanti a woni taqi allah hokkinoɗo martaba fa huwa alladi ja'ala lakum al arda bisatan mumahhada ko kanko waɗani on leydi ina woni ha joni bertenteri walla daɗɗude ganduɗa ko daɗɗadi wa ja'ala as-samaa waɗi asaman o min fawqiha e dow daɗɗude ndi woni dow leydi ndi muhkamatal bunyani ina moƴƴina mahgol wa huwa al-mun'imu kanko woni neminowo bi inzalil matari e jippinde toɓo fa anbata o fuɗna bihi e toɓo ngo mukhtalifi thimari ɓesnoje certuɗe minal ardi gummiɗe e leydi ɗum noon ɗen ɓesnoje li takuna ko ngam haɗe laato rizqan ɗe gona arsugaji wadde noon onon yimɓe fala taj'alu lillahi shuraka hoto mbaɗenne allah morom giƴiraɓe wa amthalan e yeruji wa antum taw onon ta'lamuna oɗon gandi gongata e gonga annahu na kanko allah la khaliqa illa allah ala fuftago ko wona kanko wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna allah sam eɓe gandi wonde ko ala tagɗo ko wona allah kono noon ɓe tawde ɓe tan e majje ɓe e wasde ɓe feewal tan addani ɓe nadde hen wa in kuntum so tawi on laatima ya ayyuhan nasu e hemon yimɓe fi
shakkin oɗon goni e sikkitare min alqur'ani e oɗo qur'an almunazzalu jippinaɗo ala abdihi jippinaɗo ala abdina e maccuɗo amin muhammad sallllahu alayhi wa sallam oɗon cikkiti hen aywa fanatahaddakum amin dikko on an tuariduhu no gaddoton hunde wonde an tuaridu bil ityan manam nde gaddo ɗon hunde wonde ganduɗa oɗon jirodiri e muɗum ɓaade onon mbiɗon ko oɗon ɗum ɗo ko haala wona haala Allah ko haala bindato hono amen ni wadde onon gadde hono no addirni bil ityani bi suratin wahidatin mumathilatin lahu gadde simoro wotere tan wani no qur'an simoro wotere qur'an ni walaw kanat aqsar suratin min hay simoro ɓurde raɓɓidde qur'ana ko en inna a'tainaka al-kawthar tan gaddon wala qul huwa ahad wana du noon ete hoto so belama ni gaddon équipage mon ɗi fof wana du man istata'tum noddon kala fof mo kattan ɗon min ansarikum e waladim kuntum si tawi onon on laatima ko mbiyaton wonde oɗo qur'ana wana Allah jippin ɗum sadiquna oɗon gonɗi fima tad'unahu e ɗum ko nodditto ɗon fa in lam taf'alu dhalika an muhammad sino ɓe mbaɗani ɗum woni ɓe gaddani simore walla simore wani noon ete walan taqdiru alayhi yani huna walan yaqdiru alayha ha joni fa in lam taf'alu se on mbaɗani ɗum onon yimɓe fa in lam taf'alu dhalik se on mbaɗani ɗum onon yimɓe tene walan taqdiru alayhi abadan on jogarani hattande wadde ɗum ɗo ha cay wadde fattakun nara ndente ɗe jeygol allatino ngol jeygol ngol ganduɗa tuqadu binnasi ngol huɓɓirte ko yimɓe almustahiqina handuɓe lil azabi wonande lebte wa bi anwa'i alhijarati e mbadiji kaaƴe mimma kanu ɗen kaaƴe ganduɗa ɓe laatinoma ya'budunahu aɓe newa ɗum woni ɗinɗo sanamaji wa gayriha e ko wona ɗum hasihi nnar ay ngol ɗo jeygol qad a'addaha llahu allah fewningol wa hayya'aha o heblirigol lil kafirina wonande heferɓe ya Allah dando en e ngol ɗo jeygol sanamuji ɗi e yimɓe rewannoɓe ko rewatano ko e ko rewataneko ko fof sumen antum wa mimma ta'budun min dunillahi min fawaidil ayat ina jaa e faidaji ɗeɗo ayaji hay sinno en mbawa ɗum haaldude anna allaha wonde Allah taala tawɗo yahdulu omo yeebo almunafiqina nafigeɓe fi ashaddi ahwalihim alhaaloji mabɓe ɓurɗi sattude haajatan wa aktharaha shiddatan jazaa nifaqihim wa iradihim anil huda o yeeboɓe e haajuji mabɓe e moƴƴereji mabɓe hol sababu ni yeebade walla ɗurnade ɓe ga pewal ngal ga gongol من أعظم الأدلة على وجوب إفراد الله بالعبادة أنه تعالى هو الذي خلق لنا ما في الكون وجعله مسخرا لنا يعني جاء دليل بردي تيمتودي كل روج وند أنن إذن بوتي تيل دينان دي الله دوال الله دليل بردي هن تيمتودي وني كانكو تاجي أن o tagani en kala fof ko woni e kawni he ete o eltinani en ɗum musakhiran la wala o eltini dendagal ko woni aduna ko pour enen sabu sa ƴeewi hakko sa waɗi aɗa waɗa compare hakkude neɗɗo e puccu ɓuri neɗɗo doole kono neɗɗo ina liggoro ɗum hakkude puccu e ñiibi hakkude neɗɗo e ñiibi hakkude goɗɗum neɗɗo fof ɓuri ɗum doole kono noon Allah ina eltina ɗum neɗɗo ha neɗɗo wawa ɗum hutorade joni noon an mbiya balanowo ɗum o halamol haaju ɗum ko ɗayere ene jeeya eko naftortoɗen ɗiɗo ayaji
عجز الخلق عن الإتيان بمثل سورة من القرآن الكريم يدل على أنه تنزيل من حكيم عليم manam ronkere tagore nde addata simore walla ko nandi e simore e Qur'an ɗum ɗon tindinta tan wonde oɗo Qur'an o ummori koto Allah mo ganduɗa ko hakim ko ñengɗuɗo e golle makko alim gando ko waɗata hada wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin ayo in kan hunaka su'al aw